Docteur, taw yejjutu ɓe sagataaɓe men ɗo nani. Naam, awa. Cheikh Marela e Cheikh Alhassane. Awa. Yandi. Inchallahu. Ka fondooji mon wata yejjutu ɓe minute par seconde. Non, non, ɓee ɗo ko ɓe woni junuudullahi on. Ɓee ɗo ko militaire, ko militaire ɓe Allah, ko militant ɓe diina kan. Naam, ko non woni. Yo Allah ɓooynu balɗe maɓɓe ɗen, ɓeydana ɓe e ganndal nafoowal, waɗa ko ɓe woni e yanngaade ɗo ko ka peesirɗe maɓɓe moƴƴe, yoɓa en haa yoɓa en aljanna en fof. Amin, ya Rabbi. Barke Allah, yo Allah okkor ɓe neweende e yaajeende e ɓuttu e teddungal. Amin, amin. Allah yannu arsigaaji maɓɓe ɗin, waɗa barke e durriyaaji maɓɓe ɗin, okkora ɓe neweendeeji ɗin fof. Wallahi, eɗen weltanii ɓe, eɗen jarni ɓe haa, sabu iɓe nafi e umma on, ɓe nafi umma on fof, ɓe nafi nation on. Moƴƴano, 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 wallahi. Wallahi. Ko anndaa to woni anndaa kono. On nena fof wala naati. E, ɓay heɗotooɗo heɗike o, si tawi ko heɗetee kon hewtoyi. Wowlaama. E voilà. Ko hay wowlo on wowli, si tawi nantinoyaaka naɓa haa toon, nanataako. Voilà, o wata wiyannade, ko non woni. Ko non woni, jazahumullahu khairan. Ɓe waɗi koye waɗan ɓe du'a bimɓe giiɗe yande. Inchallah, inchallah. Ɓe ɗo. Inchallah, abshir. Inchallah. Nden maroɗa? Naam, Ceerno Boubacar. Mamadou. On jaaraama toon seeɗa. Ɓe maana? Alhamdulillah. Ko deegal on wonno ɓe jam kono? Ɓe jam, alhamdulillah. En ndaara noon kay woɓɓe kadi ɓa deegal on nani. Jolla ndaarde no ƴawra nan. Awa ma hen, inchallah. Inchallah. Haray ko question et réponse noon, Cheikh Mamadou. Andi, si tawi wataama, kono noon kay ɗo haray ɗannde arooje ɗen yimɓe ɓe. Yimɓe nanata haray. Test, so tawi. Cheikh Mamadou Aboubacar, bisimilla. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Musidɓe, enɗan e ka diina, haray hannde kadi en fotti ka émission men Wa Dhakar, yani anndintingol ka ɗo diina Islam, ɗum noon wondude e Docteur Mouhamadou Bari, hafidahullah. Haray hannde programme men on ɗo ko lannde e jaabe, question réponse. Inchallah, yo wo ko Allahu tagana en e jonnde nden ɗo. En toro Allah subhanahu wa taala, yo Allahu ɓeydan en jam kisiye, no kala ko wonirde e hoore laalagal leydi ngal. Ɓeydan ɓe karamokooɓe men jam e kisiye, waɗa barke e gannde maɓɓe, waɗa barke e jurriyaaji maɓɓe, bi rahmatika ya rabbal alamin. Haray onon kala wonɓe accude programme mon ɗi siifa Duɗe Tina TV, ɗo weltana, ɗo jarna, yo Allah waɗu ɗum caɗi, ɗo wona e gollirgol ya rabbal alamin. Haray eɗen joddita ma ɗum kañum technicien ɓe. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa aleykum salam wa barakatuh. Naam, Cheikh Balla. Naam, musidɓe julɓe tedduɓe, haray wano bananirɗen ɗo ni, Ceerno Mouhamadou Aboubacar no ɓangindiren ɗum ɗo ni, haray ɗon anndi, hannde hiɗen e asewe, aseweeje ɗen ko programme dars, woni ko kamɓe Docteur Mouhamadou Wuri Bari ɓe jogani en ɗo. Kono haray hannde, musidɓe buy hino addi lannde, haray hiɓe yeeli yo kamɓe docteur ɓe jaaban ɓe ɗen ɗon lannde. Tawɗen hannde yen waɗu programme on ɗum ɗon. Haray ko atti kon taw en hiwroto docteur ado en jonnugol ɓe maako. Haray docteur men, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Naam, docteur men, na ko toli mawɗo ka studio meɗen Julɓe Diina TV. Haray men jonna micro on hiwran ɗon e musidɓe wonɓe daarde, wonɓe heɗaade fewndo e saa'i ɗo. Naam. E musidɓe daaroyooɓe, musidɓe heɗoytooɓe, inchallah. Haray en fuɗɗaade ko seena men ko. جزاكم الله خيرا على هذه الاستضافة المباركة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، حبيبنا ونبينا وقدوتنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على منهجه واتبع سنته إلى يوم الدين. ثم أما بعد، فيا معشر الإخوة المشاهدون، أحييكم بتحية الإسلام، تحية أهل الجنة في الجنة، جعلني الله وإياكم من أهلها ومن خالديها. تحيتهم يوم يلقونه سلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسأل الله جل في علاه الذي جمعنا في طاعته أن يجمعنا في أعلى جناته، وأن يجعل عملنا كله لوجهه خالصا. Ɓaawo en yettugol Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, toowuɗo, seniiɗo, handuɗo e jarnude, yetta, rewa, laɓɓinana dewe ɗen, toroɗen mo yo juulu e Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, nulaaɗo ɓurnaaɗo, no mawɓe men maakirta non, ɓurnaaɗo, ɓurnaaɗo tageefu. Yo Allah juulu e makko, juula e sahaabaaɓe makko ɓen fow, juula e yimɓe suudu makko ndun, juula e denndaangal jokkuɓe diina ka ɓe jokkunoo kan. Yo Allah wattudu en e ɓen ɗon jokkuɓe diina ka Nelaaɗo wonnoo e mun kan. Haray onon wonɓe e heɗaade e chaîne ji Duɗe Diina TV e Laawol Kisal, e technicien ɓe wonɓe e wallitaade en ka masinji ton no yewtere nden no nde tokkondira, e karamokooɓe yewtayɓe e Duɗe Diina TV ɓen fof, haray on salminaama, on jarnaama, on weltanaama. Haray wonɓe e ndaarude fewndo ɗo e wonɓe e jokkutude fewndo ɗo ka heɗagol, haray ko saɗi mooɗon ko tooli e nde toolannde men ɗo, yen tori Allah yo Allah hawru en e sawaaba. Wa jazakumullahu khayran. Naam, docteur, haray min weltanii ko on kadi min jarni on e ko okkoton men kon tanki ɗin saa'i wo, e saa'i saanga musidɓe ɓen hato, min hatonjini e mooɗon wo. Remtoron ko Allah subhanahu wa ta'ala on yo weltano on, o waɗa ɓeyda waɗde barke e gurdam ɗam, o ɓeyda min nafirde gannde mooɗon ɗen. Haray si ɗum no feƴƴi, ko min ɗo no ɓanginira noon hannde ko question réponse en jonnitay Alhasan, wontiran ɓen, ɓen hella ka feƴƴingo yewtere nden to, ɓe hiwro, après ɓe fuɗɗo lande wonde arduɗe ɗen hella toon. Haray bisimilla. Naam, haray, wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray on jarnaama buy, on weltanaama. Ɗo min mi alaa juutinde, en weltanike docteur batte nootagol en e ɗiɗo émission ji meɗen. E darsuji ɗin fof muɗum haray ɓe jarna, ɓe weltana. Haray ɗo lanndal aranal arungal ngal ɗo, inchallah, ko musidɓe meɗen. Haray ɓe lanndi, ɓe inni wo kamɓe ɓe nani woɓɓe no wi'a mo janngaali Alqur'aana o naatataa aljanna. Jooni noon kamɓe ɓe faala anndugol, so tawi woni hara kamɓe ɓe anndi juulirɗe ɗin, ko woni ɓe jannga siga ko innetee kon jooni hara kamɓe ko ɓe karmokooɓe ɓe waaway janndugol e ko nante siga ɗum ɗon, kono hiɓe anndi juulirɗe ɗin correctement, no juulirtee non fof hiɓe anndi. Haray est-ce que ɗum ɗon ɓe innete haray ɓe janngaali Qur'aana? Haray ko ɗum ɗon woni lanndal maɓɓe ngal. Barakallahu fikum. Wa iyyakum. Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi man wala. O yentori Allahu subhanahu wa ta'ala yo Allah hawrin en e sawaaba e denndaangal ko wonɗen e jaabaade kon. Si tawi kadi faljere no e muɗum, yo yaafo en faljere nden, o holla en kadi, o anndina en wonde en falju. O arsika en kadi waawugol yiltitagol e faljere nden, moƴƴintinna nde. Haray, ber ko mi anndi kon, wi'ataake neɗɗo mo jannga Alqur'aana ma, masalan, mo hunjaaki Alqur'aana ma mo jannga buy e Alqur'aana, o naatataa aljanna. Naatugol aljanna ko golleeji buy hiɓɓondirta, yurmeende Allah wattoo ɗon, on tigi naata aljanna. No woodi naatuɓe aljanna tawa hay ɓe fayda ɓe janngaali, ɓe juulaali, ɓe wona julɓe tun, Ɓe naata ka lislaamu tun, tawa lajal ngal ko hewtungal, ɓe maaya, ma hara ɓe yaha jihaadi, ɓe luttoya jihaadi ndin. Tawa ɓe jannga Alqur'aana. Kono haɗaali ɓe naati aljanna. Yani janngugol Alqur'aana ngol no jeyaa e sabuuji naadayɗi aljanna ɗin. Kono wonaa ɗum ɗon tun. Ɗen anndi tugaale lislaamu ɗen jowiino ko bee on tigi waɗa ɗen ɗon. Ɗum ko seedankaakuuji ɗin ɗiɗi, e juulugol ngol, e hoorugol ngol, e ittugol zakka, si heɓi jawdi itteendi zakka, e hajjoygol ngol. E arkaanu iimaanuuji ɗin kadi jeego non, bee on tigi timmina ɗin ɗon. Idan ko majmu'a mutakamila watta on tigi naatoya aljanna e yurmeende Allah nden subhanahu wa ta'ala. Ɗum non haray wowlorta non, kono non janngol Alqur'aana ngol no moƴƴi, wi'aaka bee on tigi hunjo. Laaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam o maaki ka hadisu Abi Umama al-Bahili, o maaki: "Iqra'u al-Qur'ana fa innahu ya'ti yawma al-qiyamati shafi'an li ashabihi." Jannge Alqur'aana on, Alqur'aana aroya tefana wondiɓɓe mum ɓe naada ɓe aljanna. E hadis goɗɗo goo, Laaɗo maaki: "Iqra'u kitaballahi fa inna man qara'a harfan min kitabillahi falahu hasanatun wal hasanatu bi ashri amthaliha. La aqulu alif lam mim harf, lakin alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harf." Maaki jannge nde deftere Allah, sabu mo janngi harfere wootere ka deftere Allah, himo jogii moƴƴere, nden moƴƴere nden sowe waɗe moƴƴereeji 10. O wi'aali, o wi'i, mi innaali non alif lam mim on fof ko harfere. Alif on tun ko harfere feere, lam on tun ko harfere feere, mim on kadi ko harfere feere. Idan haray ɗum ɗon wowlirgol non, haray won ko faljere, min ko mi faami kon. Naatugol aljanna ko koddori Allah e gollugol ko Allah yamiri kon no ɗuuɗi. Janngol Qur'aana ngol ko e nder hen jeyaa. Haray ko non woni ko mi faami kon. Mo hunjaaki Alqur'aana on fof no naata aljanna. Bal mo janngaali haa muutoyi no naata aljanna. Ko woni ko farilla kon e janngol Alqur'aana ngol ko sellingol Faatiha on. Ɗum ɗon ko farilla. E on ti ko heɓi feere ko o watta hoore ɗon woo, o watta hoore ɗon. Nde wonno juulugol ngol ko bee on tigi jannga Faatiha on, Laaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam o maaki: "La salata liman lam yaqra bi fatihatil kitabi." Julde alanaa mo janngaali e nder julde makko nden Faatiha on. Ko on tigi watto e hoore ɗon woo, haray alhamdulillahi rabbil alamin. Si tawi en ƴettingol konngol ɓee ɗoo, haray julɓe ɓen fayda, en wi'ay e nder 100 nden 80 ma 90 fof haray naata aljanna. Sabu na e julɓe ɓen, se ndaari wi'eteeɓe no hunji Qur'aana ma no janngi haa muutoyi, no anndi ko Alqur'aana firata, ɓe yonaa hay fayda, hay e nder 100 nden ɓe yonaa hay 10. Kono yurmeende Allah nde no yaaji no ɓurɗo non fof, inchallah, wa billahi tawfiq. Bravo, Cheikh Walter. Enen docteur, haray ɓee ɗoo kadi ɓe lanndi, ɓe inni wo kamɓe, ɓe mari groupe, ka kamɓe musiɓɓe ɓen fof ɓe woni. Jooni non kono, lamminaa ɗon groupe on, ko suka minniraawo ma. Kono kala décision ji ƴetteteeɗi fii lorrugol goɗɗo nder ton, haray kanko lamminaaɗo groupe on, himo woni d'accord. Kanko jamais o innata ɗum ɗo o, ma ɗum ɗo waɗire ni, ma ɗum waɗire. Kala ko o lanndaa ko o innete woni d'accord. Hay so tawi woni ko fii lorrugol jamaa on, maa ko lorrirgol goɗɗo ka nder wondaaɓe ɓen ton, haray kanko mo woni d'accord. Wo ko honɗum woni ñaawoore on ɗon e ko honɗum woni ko wasiyotoɗon? Haray association ji ɗin ma tumbondira ɗen, mooɓondira fii jokkereeji en ɗan ɗin. Ɓe nganndi taho ko ɓuri heewude kon haray règlement d'intérieur no nder ton. Bi maana sariyaaji ɓe waɗi ton hakkunde maɓɓe, ko honno ɓe waawata gollidirde, ko honno ɓe ƴettirta décision ji ɗin, ko honɗum, ko sabu honɗum ɓe mooɓondirani. Ngal mooɓondiral maɓɓe ɗon, objectif maggal on ko honɗum, ko honɗum ɓe gollata, ko honɗum woni ɓe naatata, ɓe ukkata koye muɗum. Sariyaaji ɗin, haray critère ji kadi no woodi fii ardotooɗo on, ko honɗum timmata e makko so o ardo, maa ko honɗum o bonnata si o itte. Ɗin ɗon fof no haani, si tawii ko yo tumbondiral ngal, ko yo ngal duumo, hara lancuru waɗaali, ko bee ɗum ɗum winde. Winde ko honno laamortee, ko laamiiɗo o, ko haawa honto o laamoto, ko honɗum o bonnata, ko bonnere honɗum o bonnata, tawa ɗum ɗon no itti mo, ma no waɗi mo sanction, ma no waɗe avertissement, e ko wayta wonno. Jooni noon, oo ɗoo ardiiɗo, si tawii ko no ɓe sifori ɗoo nii, ko nii o wayi. Yani, o tawtay ƴettuɓe pehe bonɗe ɓen. No gasa, hay si tawi jooni haaldaama jooni ko yo wote, innama wotugol jooni haray senngo ka président on wontiri ɗon, wi'en fayda haray ko ngon senngo ɗon ɓuri jogaade doole, lanɗo, ɓorde lanɗo teriteriijo on haa ka ɓuri joltoyde ɗon. Ɓe wi'i, "Tasarrufu arra'i manutun ala maslahati ra'iyya." Waɗa itta lanɗo on ko o fewjata kon yo waɗe, maa ko o fewjata wota waɗe. Ɗum no yowondiri e nafoore laamaaɓe ɓen. Si o fewjii ko tawata ko lorra laamaaɓe ɓen woni toon, haray nden fewjoore ɗon nde haanaaka huutoreede few. Te nden ɗon nde wontanoyay mo tana e albalaawu, imma jooni maa ɗum janngo. So o wii kadi ta waɗe, tawa ko huunde haanaande waɗeede, ronkaama waɗirde sabu feere makko nden, ɗum kadi haray ko tana moɗanaaɗo, yanayɗo e makko, imma ko jooni maa ɗum ko janngo. Donc haray oo ɗoo yo anndu neɗɗo on si o ardike e mojobere, maa o ardike leydi e dumunde, ɗum anndi ñande goo haray wonaa kanko woni ɗon. Ko batteeji ko acci ɗon kon, ko ɗum ɗon luttata. On trace mo acci, ciifi ɗi o acci ɗon ɗin, ɗin ɗo neeɓete janngeede. Ɗum ɗo ko fewndo kaari en wanno, ko kaari wanno ɗum ɗo, ko kaari wiino ɗum ɗo fewndo ko o laami. Ko kaari lorruno kaari fewndo ko o laami. Haray yo accu ɗum. Neɗɗo laamiiɗo, ɓe inni alqaa'idu laa yukhaalif. Ko haani kon ardiiɗo on, wonaa kanko naa yo lundo, kanko yo wonu mooɓoowo, kanko yo wonu jogiiɗo ndiyan e baape. Si tawii fuɗɗike huɓɓude, o eto kanko o ɗannina. Daa'iman kanko yo wonu kote moƴƴinooɓe ɓen. Kote, wota o woni kote dartotooɓe ɓen, e waɗo vengeance, wonaa senngo ɓen ɗon ɓe o wonirta, yo wonu kote e ka nafoore nde woni ɗon, ka ɓutto woni ɗon, ka deeƴere nde woni ɗon. Haray ko ɗum woni ko wasiɗen oo ɗoo, wa billahi tawfiq. Si tawii naa ɗum ɗon fof, haray ko ɓe ittu mo. Naam. Naam, inchallah. Naam, haray on jaaraama, Cheikh. Naam, haray ɓee ɗoo kay ɓe lanndi, ɓe inni wo kamɓe, ɓe nokkuure, jooni e leydi janani. Jooni jaajiraawo maɓɓe on, maa ɗum miñiraawo maɓɓe on, heɓi toon neɗɗo mo faala. Kono on ɗo neɗɗo ko e ndin toon leydi jeyaa. Kono kamɓe ko ɓe pita. Jooni ɓe, kono woɓɓe e famille on inni wonata d'accord. Ɓay on ɗon ko woɗɗitiiɗo, naa jeyaaɗo ka leydi maɓɓe, haray ɓe jaɓataa ɗum ɗon. Haray ɓe faala anndugol ko non ñaawore ɗum ɗon e ko ɗum waɗirta ɗon ɓen ɗon. Leydi, ko no ɓe faani leydi ndin ɗon, ko pays on fof kaa ko région maɓɓe on, ko misiide maɓɓe nden, ko préfecture maɓɓe on kaa ko e Ɓe ko Gambie, ɓe ɗa Guinée on. Aha, jooni faalaaɗo jiwo on ko mo Gambie. Jiwo on kan ko mo Guinée. Musidal ngal noon faalaaka ɓay no woɗɗi. Hein? Haray ƴettere e l'islam on no wallini, no l'islam on no wallini, honno wiyetee, sariyaaji ɗi tawata ɗin ɗon ko bee ɗin ɗon ɗi respecté. On tigi wonugol julɗo, ɗum ɗon ko feere alaa. Si tawii goɗɗo faalaama yaltii fii jiwo, tawi wonaa o julɗo, kanko gorko on, sellataa okkugol mo. Ko lutti kon fayda ko ndaaretee, ko tigi tigi ko ndaaretee kon ko diina kan. No yeddondira si tawii ndaarete kadi, masalan, lasilankaagal ngal ko o ɓii halal, kaa naa o ɓii halal. Ndaarete est-ce que ko, yani, ko dimo, kaa naa o dimo. Ndaarete fii si tawii ko e métier ji ñidduɗi o woni e ɗumannaade. Kono o wowlaaka toon fii hakkunde leydi e leydi, ko waɗi l'islam on kan no konti wonde leyɗe julɓe fof ko leydi wootiri. Jooni noon, neɗɗo wonɗo waliyu on, ko kanko ndaaranta maslaha mo o halfinaa yo okkitir on. Si o tanƴinike kanko e faamu makko wonde si o okkitiri o jiwo ɗo ka woɗɗi e leydi wondi goo, no gasa o tilfoyoo toon, no gasa gorko on, si tawii waɗoy mo maltraitement toon, alaa ko ka o wullitoo, alaa ka o fattoo, alaa goɗɗum goo, mo waawi ndaarde ɗen ndaaranɗe ɗen, o ronka, o saloo okkude. Wonaa forcé ƴamirɗo ma o ko yaa okku mo. Wonno ƴamire hara hii, hara no timmi, ko okkirte kon, kono ngantinoɗa. Ɗum wona ara e mara kadi bakkaatu. Ko woni tun waliyu on, waliyu jiwo on, ko yo ndaaru ka ɓuri moƴƴande mo beru kanko ko andi kon. Larmaaki, "Idha atakum man tardawna dinahu wa khuluqahu fazawwijuhu. Wa illa taf'alu takun fitnatun fil ardi wa fasadun arid." O kama qala sallallahu alaihi wa sallam. O maaki, si tawi ari ƴamugol ka moɗon mo weltorɗon diina mum e jikku mum moƴƴo. Okke, mo yaali ɗo, si tawi ko iwɗo ka bolonda ɗon ma ka takko, ka hoɗo ka takko mon ɗon. O yiɗi yo taw tun iɗo weltori diina makko kan e jikku makko moƴƴo. O wi so waɗaali ɗum non, aray ko bone yaltoyta koy. Bone yaltoyta. So tawi an arɗo o, non, arɗo o no jogi ella, arɗo o no jogi ella. Ɗum ɗon haray no hulɓini haa ta jarrabuye jokkitoy ɗon. Kono haray yo ɓe ndaaru, ɓe tas ko moƴƴi, si tawi ɓe andi, ɓe tañƴini wonde suka on ko feewɗo, ko hulayɗo Allah. Si tawi o ƴettiimo, o naɓiimo ka jananiri ton, haray o tilfoytaamo, o tooñaytaamo, o tampintaamo, haray no dagi ka ɓe okka. Si tawi noon ɓe hutitike, e ɓernde maɓɓe nde laƴƴiti, Allah alaa haray ɓe, yo jiwon wakkilo habbo o yeeso, patiente o yeeso, gorko na on ɗon tun. Tigi on yo toro Allah kanko sonnaajo on, Allah okkoro mo gorko moƴƴo hulayɗo Allah. Mi ŋatagol tun inna min oɗo, ko be okkomi oɗo, si na ɗum haray si Allah jaɓi. E waɗirɓe noon ɓen ɓurɓe ɗuuɗde ɓen ɓe niisitoy. Ɓurɓe ɗuuɗde ɓen ɓe niisitoy, ɓe yahoya noon tawa hiyo, hiyo. Haray, min haray ko ɗum woni ko mi wattata ɓe e feere, ko ɗum woni ko mi anndi kon, wa billahi tawfiq. Barakallahu fikum. On jarama, docteur, on jarama. Haray ɓeɗo kadi ɓe landi ɓe inni woɓe faala anndugol, kamɓe ko ɓe sonnaaɓe. Jooni, arno e saa'i un tawi hiɓe waawi, ɓe mari cellal timmungal, tawi ɓe gollay, ɓe halfina moodi maɓɓe mbuuɗi, ɓe ñawla tuma go moodi maɓɓe. Jooni noon woni haa o fewndo, o saa'i ɗo ni, ɓe sella, koyɗe maɓɓe ɗe no musti, ɓe wata gollugol. Kono haa jooni moodi maɓɓe forsay ɓe inna yo ɓe ñawla o junna ɓe ko nante siga ɗum ɗon fii ko ɓe gollira ka meɗen ɗon, no gaaɓe woni. Jooni ɓe inni ɓe wawata hannde kay ɗum ɗo, ɓay ɓe annda ko honno, nawnaare maɓɓe nde yarata. Ɓe alaa ñawlaaɓe ɓe juna. Jooni noon kañum, gorko on monanike sonnaajo on sabu ɗum ɗon inni accitay. Ɗum ɓe faala anndugol ko honno woni ñaawoore ɗum ɗon, e ko honno woni ko conseil ɗon ɓe kamɓe ɗon kadi. Haray ko haani kon ko gorko on yo dépense ɓeyngu mum. Ko ɗum ɗon woni ko farli kon, yo gorko on dépense ɓeyngu mum. Allah subhanahu wa ta'ala wi'i, "Wa alal mawludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf." No fawi wonaaɗo e jibinaneede on, ɗum ko gorko on, moodibbo on, dépense go sonnaajo on, kañum e ɓiɓɓe makko ɓen. Dépense on wo koltu ngun wo haray no bil ma'rufi, no anndira non, no aada yaari non, no o waawiri non, no tawata ɗum ɗo hii, yiiɗo nanɗo wo ma yiiɗo ina ha moodi kaari wakkilike de, menen ɗo ka amen ko beru ɗum ɗo men watta. Ɗum ɗo o, ɗum ɗo ko huunde ko farliinde gorko on. Si tawi o mara ko beru ko o mari kon, Allah subhanahu wa ta'ala wi mono yaajira yo dépense yaajiraaɗo. Mono faaɗira yo dépense mo arsike mum faaɗi. Allah fawa wonki sina ɓer ko okkoriki kon. Ɗum ɗon haray ko ɗum woni lasli o. Si tawi sonnaajo on non wakkilike ñawli gorko on, fewndo ko gollata, okkorimo, waɗi ɗin ɗon, si tawi ko wi'a ɗo ko non woniri, o yetike ɗe e talle ɗo fof. Haray si woni o tawi o ronkiti, haray gorko on ko yo anndi tammo. Ko neɗɗo waɗante fewndo ka woodi ɗon ko yo annditoy fewndo ka alaa ɗon. Ko ɗum waɗi Allah subhanahu wa ta'ala, kanko yiɗa neɗɗo dulluɗo. Kanko kadi o dulla. Ko ɗum waɗi kanko Allah subhanahu wa ta'ala, si tawi hiɗa waɗde dewe ɗen, fewndo ka selluɗa, ka hettiɗa ɗon, si aroyi haa anngal cellal heɓiima, ma maakunde heɓiima hono setoyaagal, a ronki waɗirde dewe ɗe wownuɗa waɗde ɗen, sabu ɗum Allah subhanahu wa ta'ala windante baraaji timmuɗi ko wowɗa, fewndo ko wowɗa waɗde ɗon. Nden haray oɗo gorko, haray na non o woni, o haani yoɓitirde o sonnaajo ɗo. Laaɗo maa ko, "Man sana'a lakum ma'rufan fa kafi'uhu, fa in lam tajidu ma tukafi'unahu fad'u lahu hatta yara annakum qad kafa'tumuhu." Mo waɗani on moƴƴere, yoɓitee mo moƴƴere nden. Moƴƴere, ko moƴƴere yoɓitirte. Hal jazaa'ul ihsani illa al ihsanu. Moƴƴere no yoɓiree si naa moƴƴere? O e haana. O wi yoɓitee moƴƴere nden si on waɗanaama, si on heɓaali feere ko yoɓitiron kan, awa du'anee waɗanɗo on on haa o annda moodi. Pelle si on marno on yoɓitayno mo, sabu na ko du'iɗon ɗoo ko fayda no ɓuri ko o waɗi kon. Hara gorko on ɗon naa non o haani wiide jooni o kambira ɗon wonde o accitay mo, yo ɗaɓɓu ka o rewata woo, yo addu o jonna mo, ko feƴƴina Afiriki ga maa ko gaynitira projet ji makko, maa ɗum ɗoo, maa ɗum ɗaa. Ɗum wonaa ko haani, ɗum haray nge ɗowiraama ka bukkol. Wonaa non haani, ko ka hoore nge ɗowirte, wonaa ka bukkol. Wonaa yo ilu ƴawra, ko ilu jolda. Ɗo haray kanko gorko on yo hulu Allah, yo anndu ko o lannditoyteeɗo ñande darngal fii nde ɓeynguure makko, ko honno jogitorno ɓeynguure makko nden, ɓurde ka dépensugol ɓe, haa ka dankagol ɓe, haa ka janngingol ɓe, haa ka waajagol ɓe, ka etagol ɓe feewa, ɓe hula Allah, ɓe waɗa dewal fii no ɓe naatira aljanna. Donc, hara naa jokkugol tun maslaha muuɗum, fannin intérêt hun no e muuɗum, e intérêt muuɗum no e sonnaajo on, awa, ko fija jala, si tawii intérêt on kon accitii, on tigi, o holla yeeso wonngo goo. Hannde non no heewi yimɓe ɓen no dulli, ka worɓe woo, ka rewɓe woo, wano worɓe goo, si sonnaajo on nawni, haray fayda hannde kadi hakkitande makko alaa e sonnaajo on. Si sonnaajo on nawyi, déformi, awa o heɓoyi jiwum, haray fayda e yummiraawo on ɗa o alaa haaju e mum hannde kadi. O anndaa on ɗon kadi o wonno jiwum, o wonno fewndiiɗo, o wonno kecco, o wonno labaaɗo. Donc haray ɗum ɗon ko dullugol non, ɗum ɗon, nukraanul maaruufi, ɗum ɗon wonaa e jikkuuji Lislaamu ɗin jeyaa. Dullugol ko waɗananoo e moƴƴereeji, faamina meeɗaa ka waɗaneede moƴƴereeji haa hannde. Ɗum ɗon ka duhiiɓe, ka suddiiɓe, haray oɗo gorko wonaa non. Jooni non kanko sonnaajo on, ko on ɗum, wasitoɗen mo, si tawii himo waawi, himo mari, o waɗa. Si o mara, Allah fawa goɗɗo ko o mara feere. Si tawii oya hulɓinirii mo accitugol, ɗum haray yo ɓe hewtu musidal ngal, ɓe hewtu bolondaa on. Ko ɗum waɗi Allah subhanahu wa ta'ala ko wi, si tawii, "Fa in khiftum shiqaqa baynihima fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islahan yuwaffiqillahu baynahuma." Si tawii sifa ngal poɗɗel ari, haray ko ɓe famiiji ɗin yollitoo, ɓe ndaara ko gasta ko, ɓe ndaara ko hombo tooñi. Tooñuɗo o, ɓe yeetoo mo yo accu, e na tooñaaɗo kadi yo muñño, ɓe ara ka hakkunde. Wa billahi tawfiq. Mi lantoto ɗon. Jooni, on maakiɗa nane fii ko gorko on fawi fawtagol ɓeynguure makko nden. Jooni si tawi woni mo mari sonnaajo, hara on ɗon ɓe nantondira few, hara sonnaajo nanantaa mo ko piiji buy ko tawata haray mo haani waɗangol mo. Est-ce que haray ko haa jooni, sarzagol ngol, fawtagol ngol ɓeynguure nden, on ɗon sonnaajo, est-ce que haray haa jooni fawi mo? Hara piiji goo hay tugaale e dewgal ngal, timma tigi tigi ko yowondire balɗe ko nante siga ɗum ɗon, hara sonnaajo on saloɓe ko nante siga ɗum ɗon. Est-ce que haray haa jooni no farli ɗum ɗon feƴƴi? Est-ce que haray no farli gorko on, ɗum ko farilla e hoore gorko on fawtagol e famille sonnaajo on? Haray ko ɗon lanndal ngal. Hakkunde gorko e sonnaajo mum on, ko mo bee yo ƴettir senngo, ko gagnant-gagnant. No wiirɗen non, dépense on, e koltu on, e ñawndugol ngol, e hoɗingol ngol, ɗum ɗon ko e hoore gorko on woni. Coggu honɗum? Coggu waɗ ɗum ɗo, awa. Accu, mi acci. Jooɗo ɗo, awa, mi jooɗike. Ta feƴƴu ɗon, mi feƴƴataa. Ar ga, mi ari. Yo taw hara sonnaajo on no ɗofti, no jaɓi. Sonnaajo no haani ɗoftaade moodi muuɗum, no haani jaɓande mo, no haani newanaade mo. Si o wi'i ta feƴƴu ɗon dey, wota yahu haaju on fes, mi newnanaama, tawa debbo on feƴƴataa ɗon. Na wi'gol, "Awa, aduna geray goɗɗum." Ka denna bo ko to an kadi mi yahata, awa mi yi'ay, a jooɗe ɗo. Mi yi'a, addani no saaku an on andi mi yaha. O feƴƴa ɗon, o yahayno, o wakko saaku makko, o yaha, o accita haynaade. Na ɗum ɗon dey. Si tawii sonnaajo on salanike moodi muuɗum balndi, haray ka lislaam, tawi wonaa nganto ngo sharia on jaɓi. Nganto ngo sharia on jaɓi, ko taw hara mo wondi e ƴiiƴam fiilayru maa ƴiiƴam jibingol, maa himo nawni tawa o taaganaaka ɗum ɗon, maa himo hoori korka farilla, maa himo e nder hajju, maa e nder umra. Amma si tawi na ɗum noon fof wiigol tun, "A, min fewndo ɗo mi wona à l'aise, fewndo ɗo min mi faalaka ɗum, fewndo ɗo min na ɗum mi hilni." Si ko ɗum ɗon haray, dépense makko waɗɗaaki gorko few. Jooni noon, si tawi wona mbalndi ndi, masalan ko piiji goɗɗi goo, o wiyay o taw yaw, debbo on yaha, o haɗay mo, debbo on accata, o yamiray, debbo on waɗata, hara na telen ka mbalndi. Ɗo ko kanko anndi, so o muññoda e hoore ɗum ɗon, awa, so o muññoda e hoore ɗum ɗon, haray ko be o dépense mo de. Ɗum woni o nano accutugol, puisque ɓoggol ngol ko kanko jogii. Ko kanko jogii, laɓi kin taƴugol ɓoggol dewgal ngal. So mo faala o kuntitay ɗon, jooni haray en arno haa ɗo. Jooni mi nattete, mi watta e sookeje mawɓe ɓen. Ɓay haray ko mi jombirno ma, mi sikkuno haray si mi inni ya waɗ ɗum ɗo, a waɗay, si mi inni yo accu ɗum ɗo, a accay. Ɓay noon jaka haray e konngol angol, darnatama, ɗum haray en waynodiri. Amma telen ka mbalndi kan ɗum ɗon ko huunde nde gasata ko e ɓaawo muɗum sonnaajo na yo fijir salagol ɗum ɗon few, few, few. Ɗum ɗon no jeyaa e tugaale ko watta dewgal ngal laato ma ngal lanco. Amma fami ɓeynguure sonnaajo on waɗɗaaki gorko on dépensugol ɓe few. Ko o dépensirta, haray ko si tawi mo mari moyen ko moƴƴere. Enen, Adama en no yaari wonde on tigi okkora Isra e muɗum, o dankoto e ɓeeri ko mari feere kon, o nelday, o waɗay. Sonnaajo on kañum kadi o dankoto e Israɓe makko, o wuppanay ɓe, o defanay ɓe, o gollanay ɓe golleeji nder suudu. Ɗum ɗo ko ɓeydir ɗum jikke, no moƴƴi ha. Ko e jikkuji l'islam moƴƴi jeya, kono na farilla. Ko woni en wawani sendude hakkunde ko waɗirte fi yo moƴƴu tun, fi sunna, fi moƴƴere jikku e ko tawata ko obligatoire be waɗa. Obligatoire on, ɗum ɗon ko ɓeyngu on tigi, ɗum ɗon ko be o dépense mo, ko farilla e ɓiɓɓe makko ɓen. E yum makko e ɓen makko si tawi ɓe mara. Kono Isra e makko ɗum ɗon ara ko waɗirta ko moƴƴere, wona farilla dey, wa billahi tawfiq. Naam, jazakumullah khair. Hassan, gongal no gani? Ah, bismillah. Naam, docteur, ɓeɗo ko landi, wo ko Philadelphia ɓe woni. Ka juulirde noon ɓe waɗa sécurité on e ɗum Philadelphia. Ka Philadelphia. Ka juulirde, sigi wonɗe nen noon. Islamic Center. Fouta Center. Islamic Center. Ah, Islamic Fouta Center. Ko gasi ka juulirde ɗo ɓe woni, jooni noon ɓe waɗa sécurité on e jumaaje ɗen, fii libérangol jama on ka gaarugol e piiji ɗin ɗi fof. Jooni noon si tawi imam on naati, haray kamɓe haray ɓe occupé ɗum ɗon, ɓe wawata heɗaade khutba on. Jooni noon ko si woni haa khutba on gasi, si ɓe noddidira ɓe tawti e juulugol ngol. Ɓe landi noon haray ko ɗum kamɓe ñaawoore maɓɓe e noone no ɓe woni gollirgol ɗon noon, e ko noon ko si ɗon ɓe ɗen golle ɗon. Wonɓe kurkanaade juulirde nden, kurkano jama on, kurko fii no khutba on, e maana julde nden, no nde newora. Ɓeɗo, ko jorta kon haray, fii ɓe heɗaaki, si ɓe waawi heɗorde no moƴƴi, hara hiɓe gollude ka sécurité, kono hiɓe heɗorde khutba on si tawi micro ji ɗin no yaha yaasi. Ɓay noon toon wonde micro ji ɗin ɓe jaɓata ɗi yaha yaasi, haray ko nder toon ɗi woni. Si no waawi wonde awa, si na ɗum, haray, ko ɓe kurki ɗon kon, no jorta wonde haray kamɓe kadi ɓe heɓay baraji ɗum ɗon. "Khairu nnasi anfa'uhum linnasi", ko ɓuri moƴƴude yimɓe ɓen, ko ɓuri nafude yimɓe ɓen. Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam maaku noon, "Man istata'a an yanfa'a akhahu falyaf'al." Mo waɗi feere nafugol siɗɗo muɗum yo waɗu. Ko woni noon yo ɓe to kamɓe tawe juulugol ngol. Si on tigi tawama juulugol ngol, haray o heɓi juma on, hay si on tigi tawaka khutuba on. Wa billahi tawfiq. Naam, barakallahu fikum, ahsana ilaykum. Non, Cheikh. Haray ɓe ɗo kadi ɓe landi ko wottirɓe ka amen ga. Ɓe inni wo, wanno ka amen ga, si woɓɓe ɗo iwa toon, hara ko duuɓi fay fay koye ɓe mari, ɓe ara ga, hara duuɓi maɓɓe ɗi ko jolɗi. Jooni noon si ɓe ari ga, no woodi ga système social on, sécurité sociale on, ƴetta e ɓen ɗon fayɓe, naɓa ɓe, halfina ɓe famille d'accueil. Ɓe ɗo famille, haray ko kamɓe tawngitoto fii makko, kono ko département on, par exemple, yoɓata haa o ti wona majeur. Kono woodi e nokkeeli goo, ɓen ɗon famille d'accueil, ɓe aray ɓe inna ɓe adoptay on ɗon, wona ɓiɗɗo maɓɓe, kono hara naa julɓe. Ɗum ɗon ɓe faala anndugol, ko ɗum woni ñaawoore ɗum ɗon. Est-ce que mo wonaa julɗo no waawa adoptugol julɗo, ƴetta mo wasi ko ɓiɗɗo makko, winnda ka kaydiiji, hara ɗum ɗon, est-ce que no waawa sellugol? Haray ko ɗum lannda maɓɓe kan. A ber ko mi faami kon, ɗum ɗon sellataa, ko waɗi fayda ko yeebugol diina muɗum. Ɓay jooni so adoptii mo, o waɗi tabanni, wii jooni ko ɓiɗɗo makko, ɗum winndaama ka kaydiiji. No hulɓini haa ta o haloroy mo. O haloran mo, so o halorii mo, fayda haray wontoyay e konti makko, wonta e kumfen makko, no gasa o naatoya mo e diina makko kan. Jarribaama, no woodi ɗo e suka mo tawata hari mo jeyanoo e sukaaɓe meɗen ɓurɓe jogaade hakkil. Mo janngi diina, mo janngi français, mo janngi anglais. Kono portoojo goo ƴetti mo fayda konti, jooni konti ɓiɗɗo. O yaltiino diina kan few. Ko e famille non, julɓe, famille gannduɗuɓe, famille koohooɓe o jeyanoo. Kono o yalti diina fes. Haa ko mi sakkitto humpitaade, hari o naatitaali ka diina. Haray no ɗum ɗon, si naa hara condition ji buy waɗa, wonde haa awa non, wonaa yo on sanso diina makko kan few, wonaa jikkuuji amen ɗi menen e diina amen kan, ɗum ɗon wonaa ko yeeyetee few. Si tawii ɗin ɗon condition ji fof ɓe fottanii ɗi, won jooni o wonugol e konti maɓɓe, kono naa adoptugol wi'ugol jooni o wonii ɓiɗɗo. E anndi ka lislaamu kam ɓiɗɗinagol alaa toon. Laa tabanni fil islam. Ka lislaamu goɗɗo wiyataa min oo ɗoo jooni mi wattii mo ɓiɗɗo, jooni ko ɓiɗɗo am. Hay si ko julɗo. Itti sikke no wonaa mo wonaa julɗo. Ɗon haray, e anndi kadi man intama min gayri abihi faqad kafar. Mo askintinnike fa e ko wonaa e ben makko, fayda o woni keefeero. Keeferaagal ngal ɗo ko dullugol ngol, jooni o iwa e gorol makko ngol, o yaha wontoya e gorol wongol goo. Haray ɗum ko duguloyaagal moolanaangal. Ɗum ɗon haray, min ko mi faami kon, ɗum ɗon haray sellataa yo ɓe adopte. Ɓe ne'ugol non, yo ɓe wondu e makko jooni haa wona majeur, on tuma o hetta hoore makko. Si tawii kay ton ko non muraadu ndun woniri, ɗum haray no gasa hara ella on no hakkindi seeɗa. Wa billahi tawfiq. Naam, jaram wi docteur. Mama San, gonga no. Naam, si. Naam. Ɓe mari nawnaare fo faandu. Goɗɗo waddi pompe kine naata ɗum nder. E ɗum ɗum wonde e suumayee waɗi ɗon ka ɗum alaa suumayee. Lanndal no ari ɗo, woɓɓe ɓe woyi ɓe jogii nawnaare o sinusite, nawnaare uddaynde kine nden. Haray si tawii kine ɗen arii uddugol, coorambi ɗin arii uddugol, haray ko ɓe pompa gaz on, si ɓe hetto, si naa ɗum foofaango ngon kalay. Aɗa anndi jooni yimɓe buy no jarriboraa ɗum. Jooni noon si suumayee arii, ɓay suumayee le ɓattike, e kala ta reedu yette bari ɓe wota taƴude, inchallah. Ndu suumayeeru ɗo hikka ko suumayeeru wondundu e neweende. Inchallah. Awa, nguleendi alaa, inchallah, ñalormaaji ɗin juuta. Haray yette bari ɓe wota ɓe hula e huunde. Jooni noon, si suumayee arii, foofaango ngon aroy kaloygol ka ñalorma. Si ɓe ƴetti on gaz on, ɓe pompi ka kine ɗo, maa ka hunnduko. Woɓɓe ko on to hunnduko on pompa nder ton, woɓɓe ka kine ɗo pompi tan, o waɗi nooneeji. Hara ɗum bonnay korka, ɗum noon ko ɓuri sellude kon bonnataa korka, ɗum wiyetee al-bakhakh. Al-bakhakh al-ghazi lirrabu, la yufsidu, ko selli ko e konnguɗi karamokooɓe ɓen, ko ɗum ɗon wonde bonnataa korka kan, li annahu laysa bi ta'amin wa laysa maqsudan bi ta'ami, wonde ɗum ɗon wonaa ñaametee, wonaa kadi ko faandoraa fii ñaametee, wonaa fii ittugol heege, wonaa fii ittugol ɗonka. Ɗum ɗon ittataa heege, ittataa ɗonka. Ko fontugol coorambi ɗin ɗari ɗin, foofaango ngon heɓa no feƴƴira, henndu ndun naata yalta. Ɗum ɗon ko selli kon haray bonnataa korka kan. En ɓeydoyay yewtugol ɗum ɗon, inchallahu, e darsuuji men arayɗi ɗin fii ko bonnata korka kan, ɓay haray korka kan ko ɓattii ka, inchallahu, en yaññoyay ko ɓuri nii. Wa billahi tawfiq. Naam, docteur. Hara ɓe ɗo kay ko sonnaaɓe ɓe lanndi ɓe ni wo kamɓe ko ɓe wontiri toon, ko ɓe gollata ɗon. Ka paykoy koy ko naɓete ka lekkolji, fewti fewndo fête ji maɓɓe ɗe ni, ɓe ƴettay piiji ɓe okkora ɓe cadeau ji e ko nanti sigal noon. Fête maɓɓe kamɓe heferaaɓe ɓen ga. Ƴettay cadeau ji ɓe okkora koy ɗon paykoy e ko nanti sigal noon. Est-ce que ɗum ɗon hara no sellano ɓe ko ɓe jaɓa ka sellata? Kamɓe mawɓe fayɓe ɓen, si tawi anngal jaɓugol ngol addantaa ɓe lorra ka fayɓe, addantaa ɓe lorra ka social, ko ɓuri moƴƴude hara ɓe jaɓaali kala ko yowndiri e feetooji diinaaji ɗin. Amma feetooji na diinaaji ɗin, feeto indépendance maɓɓe, feeto de travail, feeto fii rewɓe, feeto fii ɗum ɗo e ɗum ɗo, feetooji no woodi, feetooji international ji, internationaux ji. Si ko ɗin ɗon feetooji na ella, kono 31, e 24 en, 31 en, feetooji Pâques ji maɓɓe ɗin, ɗin ɗon, julɗo on duwaaka tawtude e welo welo e majji. Fes sabu na sa tawti ɓe e welo welo on, holli wonde haray a weltori diina maɓɓe kan. Ɓay ko fii diina ɓe weltori. A tawti ɓe on weltike, hara on fof on weltori diina kan. Ɗum noon julɗo hana weltorgol diina keferaagal. Hannde kadi ɗo e ɓorde kan Nulaaɗo, ɗo e leydi ndi, e aduna on lannude, Allah jaɓata rewirde sona diina l'islam. Ko diina l'islam on kan tun lutti, ko kan ɗon tun o rewirte o jaɓa. Ɗum ɗon haray, si tawi ko paykoy koy tun, koy hellifa kay koy annda. Kono hay kanko e ɗum ko dangereux e hoore makko, ko waɗi, anndi moƴƴiiɗo e ma woo, fayda wonki ma kin ooñoto e makko. Jubilatil anfusu ala hubbi man ahsana ilayha. Wonkiiji ɗin no tagiraa noon ko wonde moƴƴiiɗo e wonki kin woo, wonki kin yiɗa yonti. Ko noon ɓe woni e ɗaynirde, ɓe melɗira, ɓe multira, haa yimɓe ɓe ina, "Ndaaraade ɓe no moƴƴi, ndaara ɓe no yurmee, ndaara ɓe min ɗo min mi yaali ella ko ɓe woni mum ko." Haa on tigi naatoya e tana, e albalaawo. So ko paykoy ko jaɓana nganto, kanko ko anndaa taw. Kono mawɓe ɓen, haray ko min ni kon, si tawi tun addantaa ɓe lorra e tana, wota ɓe jaɓu few. Yo ɓe waɗu désolé, mi wara e jonna e woɓɓe goo menen, min hatonjinaa e muɗum. Wa billahi tawfiq. Anon, docteur, haray ɓe ɗo kadi ɓe lanndi ɓe wo kamɓe ko ɓe sage-femme ɓe. Ɓe noon ko ɓe gollata toon. Tuma goo ɓe salligoto ɓe fokkita julugol, sonnaajo ara, hara ko ɓattiiɗo fewndo jibingol, ɓe yaha, ɓe ndaara si tawi woni ɓe mema awra makko on, ɓe ndaara si tawi woni hara hewtiigo jibina maa si hewtaali. Tuma goo si ɓe annditi, ɓe salligoto si ɓe juuloya. Ɓe wattita salligi goo si ɓe juuloya. Tuma goo noon ɓe yeggitay, ɓe annditi wo bimbi ɗum ɓe ñande maa ɗum e ko nanti e siga ɗum noon. Kono hara ɓe juuliino, ɓe yaha, si ɓe waɗi golle maɓɓe ɗe ɓe gayni, ɓe yaha ɓe juuloya, ɓe annditoya hara ɗum ɗo feƴƴiti few. Ɗum noon ɓe faala anndugol ñaawoore ɗum ɗon. Est-ce que si tawi woni ɓe waɗi ɗum ɗon, ko ɓe fuɗɗita salligagol ngol, wano no ɓe woowiri waɗirgol tuma goo, kaa haray ɓay ɗum ɗon bonnata salligi on? Haray ko ɗum ɗon lanndal maɓɓe. Ko dohiiɓe kaa ko suddiiɓe ni? Ko suddiiɓe. Ani ko suddiiɗo on sage-femme jo on. Kanko on suddiiɗo, so o memi awra, maana si suddiiɗo memi awra suddiiɗo, yalli haray ɗum bonnay salligi ma bonnata salligi. Yani ko ɗum haray woni, haray ko ɗum woni, yani toɓɓere nde ka. Toɓɓere nde ko ɗum, non. Ah, si tawi on tigi o memi awra sonnaajo, sonnaajo memi awra sonnaajo, o heɓaali dakamme e muɗum, ɗum ɗon haray bonnata salligi makko on. Bonnata salligi makko on, ko woni si tawi ko gorko memodiri e sonnaajo, memodiri memande dakamme, ɗum ɗon on tigi heɓi dakamme, o heɓaali dakamme on, haray salligi makko on boni e konngol Imam Malik, kañum e Imam Ahmad. Ko ɗum ɗon ɓuri sellude. Yon ɗo si ɓe memoyi, ɓe ndaari, bobo on no place ori noon tawi problème o ala. Ɓe heɓaali dakamme e nder ko ɓe memi awra on ɗon, kono ɗum ɗon bonnata ɓe salligi on, ɓe waawi juulde on salligi ɗon. Wa billahi tawfiq. Non, docteur, si tawi ɗo noon hara ko worɓe waɗi ɗum ɗon, hara ko ɓiɗ maɓɓe on, ɗuma maɓɓe on, ko ɓe faandi kon ko ndaarugol juste ɗi bobo on, est-ce que haray ɗon kadi kamɓe ɗon ɓe duwa salligal? Ɓe duwa salligaade de, si wonti hewto e memugol ko awra toon, ɗum ɗon haray hannde kadi, haray nge ɓorti, haray ko ɓuuɓata kon lanni yoolaade. Yawa, inchallah. Hara jaram ko yewta. E noon, Haray ɓee ɗoo kadi ɓe lanndii, ɓe inni wo kamɓe ɓe faala anndugol. Ɓe yi'ay baaɓe maɓɓe no jannga deftere ko wi'eteende Dalaa'il. Dalaa'ilul Khayraat. Tuma nde ɓe janngi nde wo ɓe suuɗay nde ɓe buuma ɓe maroya. O ɓe faala anndugol ko ɗum woni ñaawoore ɗum ɗo. E so tawi woni ko ɗum woni nden ɗon deftere. Nden deftere ɓe no Dalaa'ilul Khayraat. Ko e defte ɗe haanaaka janngeede ɗen, sabu na palje wonɗe nder ton ɗe no ɗuuɗi ɓuri sawaaba ko woni nder ton ko. Ko defte moƴƴinanooɗe ɓaawo ɗo, defte moƴƴinanooɗe Bayruut, e goɗɗe goo ko Misra ɗe wallifa, kono ɗe hawrondira e sunna. E ɓure ko woni e mum kon, hadisaaji ko woni e mum kon, ɓayda no waawi wiide e nder 100 nden, 70 on fof wona selluɗi. Ɗum waɗi haray jooni Allah lontinani en ko ɓuri ɗum ɗon. E jogii ɗon defte selluɗe wano o Hisnul Muslim, ɗen no nde selli, e defte sunna goɗɗe goo, wano Al Adhkar lil Imam Nawawi, e Shama'il, e Fada'il, ɗi defta ko defte selluɗe. Nden ɗon wona deftere haanande janngeede, si tawi ɓe waawi yeetaade mawɓe maɓɓe, awa, si tawi ɓe waawaali, ɓayra ko heewi ko mo nawide e huunde fayda o maayida e mayre. Kamɓe on yo ɓe anndu ɗo haray na deftere moƴƴere, na defte ɗaɓɓaaɗe ɗen nde jeyaa. Wa billahi tawfiq. Naam. Naam, hara ɓe ɗo kamɓe lanndi, ɓe faala anndugol si tawi woni goɗɗo juuli julde naafila, si tawi woni o salmini, haray ko janngetee kon ko julde farilla, ɓaawo oti salminde, ko ɗum ɗon kadi oti janngata, ka haray ɗum ɗon waɗɗaaki oti, ma ɗum haray oti hay si waɗata ɗum ɗon, haray ko ɗum ɗon ɓe faala anndugol. Ko Baqiyatu Salihati, ko janngetee kon ko battane julɗe farilla ɗen. Ko wi dubra kulli salati mafrudatin, battane kala julde farliinde. No ari hadisi goɗɗo goo, dubra kulli salati, batte julde wo julde. Kono si tawi o usuliyankooɓe ɓe inni, si tawi qadiya on ko gooto, hadisaaji goɗɗi goo ari ko mutlaq, goɗɗi ko muqayyad, yuhmalu al mutlaq ala, aw yutlaqu al mutlaq ala al muqayyad. Yani yuhmalu al mutlaq ala al muqayyad. Idan haray ko julɗe farillaaje ɗen tun, ko ɗen waɗante Baqiyatu Salihati, wona julɗe sunna ɗen. Wa billahi tawfiq. Naam, Hassan, ko hongal ngal? Ok. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ko musidɗo meɗen, sonnaajo muɗum, fewndo ko jibinta, tawi suumayee on no fewnditi, o ronki wowde hoorude. E nder ɗon noon hitaande, o ronki wowde yoɓude e nder hitaande, kono tawi o heɓaali doole no yoɓira, na welsindaare makko. O heɓi noon heru kadi e nder hitaande hikkitiinde ɗon nden. O ronki hoorude on ɗon suumayee kadi. Jooni noon o dewlindiri ɗi ɗiɗi. Kono ɗon ko balɗe seeɗaaje woni no o waawaani hoorude e muɗum. Jooni noon o yoɓi suumayee arano complet joom haa gasi fewndo ko namunoo ko. E balɗe ɗiɗi ɗen kadi o yoɓi ɗen ɗon e nder nduya suumayee. Kono jooni mo lanndi o so tawi hawri kaffaara no fayi mo e nder kon ko suumayeeje ɗiɗi tawi feƴƴi so o waawi. Ɓee ɗoo ko lanndi ko sonnaajo suumayee tawi mo, tawi ko o sowiiɗo, maa mo jibini, o waawaali hoorude, sabu ɓiɗɗo on woni ɗon haa fayda o heɓaali doole, o heɓitaali doole hoorugol haa ka suumayeeru nduya aroyta ɗon kadi o heli. Ɗon kadi balɗe buy o waawaali hoorude. Jooni noon wonoyi o, ɓay o ndikki, o yoɓii nduya suumayru ndun ɗon, ndu fow mayru ndu muccetti mayru, o hooraano ndu. Ɗuuɗa ko balɗe goo wonno o hooraali. Almuhim jooni o waawi yoɓugol fow. Kono jooni ko ɗe tawtindiri kon, nduya suumayru ko tawti e ndu suumayru heyru kon, haray no waɗɗii mo ñammingol, ɗo waɗɗaaki mo ñammingol, maadaama na welsindaare waɗi haa ɗi tawtindiri, ko ngantugol jokkondiri, ɗum ɗo ko qaayida, ko règle. Si tawii suumayee tawtindiri, suumayeeje neɗɗo tawtondiri, o ñawlii suumayee rowani, e o suumayee hikka ɗo kadi tawtii ɗon fahin, o hooraali oya, haa o ɗo hewti, naati tawtii ɗeya ñawlanooɗe. Si tawii ngantu ngun no jokkondiri, ella alaa ɗo ko yo, si o waawi hoorude heyru ndu, o hoora ndun ɗon. So o waawaali hoorude ndun ɗon, o ñawlo kadi o watta e hoore ndeya ñamaande hinde. Tuma o waawoyi wo, o yoɓira seeɗa seeɗa, kaffaara fawaaki mo. Fuqahaa en ko honto ɓe inni haray kaffaara no fawii mo ñammingol? Ko si on tigi ñawlorii suumayee on nganto, jibingol, ma fiilayeeru, ma nawnaare, ma setoyaagal. Jooni non, ngon ngantu iwa, si suumayee maayi. Iwa, tawa jooni mo waawi yoɓude. Kono o welsindoo ɗon. O inna, haa ndu lewru arayni ɗum. O haama ɗon, o haama ɗon, o haama ɗon, haa suumayee tawtoya mo ɗon. Tawa haa jooni o yoɓaali ɗeya balɗe feƴƴunooɗe e nduya lewru. Ko ɗo fuqahaa en ɓe wi'i, haray so o hoori ñallal ngal o hoori o e ñammi miskiino. Woɓɓe goo jaɓaa ɗum, woɓɓe inni non, non, ko fawi mo ko yoɓugol. E wi'i alaa tabitaali e Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam wonde o inni yo on tigi o yoɓu o ñammina. Kono ari e konnguɗi sahaabaaɓe goo e taabi'iinaaɓe goo, kamɓe ɓe inni ko yo yoɓu o ñammina. Yani o yoɓugol o ñammina ko ɗum ɓuri moƴƴude so tawii mo yaajira. So yaajiraaka yo yoɓu tun. Haray oo ɗoo fawaaki mo ñammingol ɓay ko nganto ngon jokkondiri haa suumayee tawti. Ella alaa ko yoɓi ɗon kon ɗum yoni. Wa billahi tawfiq. Naam, jazakumullahu khairan, ahsanallahu ilaykum. Naam, Hasan, ndaaren non wara en mutinaali buy. Docteur, hannde cellal ngal kadi moƴƴa. Naam. Naam, docteur, haray ɓee ɗoo kadi ɓe lanndi, ɓe inni wo ɓe faala anndugol. Tawi woni goɗɗo juuli futuro on haa o gayni. E darɗe ɗiɗi juuleteeɗe ɓaawo futuro on ɗon, haray ko yo oti feññinde, sello no ɓe lanndori ɗon, kaa ko yo oti, ko yo juulude o haranaa yo feññin. Ɗum ɗon ɓe lanndi. Naafilooji jemma ɗin fof ko ɓuri moƴƴude ko yo on tigi feññin. Si tawii o tampintaa yimɓe ɓen, si tawii jooni ko e hakkunde jama, tawi woɓɓe no janngude Alqur'aan, woɓɓe kadi no juulde sera makko ɗon, ɗo yo suuɗu, ɓay si o woni o feññini, oɗa no jannga, oɗa no jannga, oɗa no jannga, waɗa e tashwish e juulirde nden. Kono si kanko tun woni e juulude feere, masalan ka suudu makko kanko tun, julɗeele jemma, naafilooji jemma ɗin, si on tigi hulaali yiingo, ko yo on tigi feññin jannde nden. Si o suuɗi bonnataa koy, kono ko so o feññini ko ɗum ɓuri moƴƴude. Si tawi noon o ara o hulita te yimɓe nanu ɓe inna, "He, machallah, ɓe ustaas ɓe, ɓe waalay juulude." O hulita yiingo woni e muɗum yo suuɗu. Kono so hulita o sowmon si woɓɓe goo hara yo suuɗu. Wa billahi tawfiq. Naam, jazakumullahu khairan. Hasan, mi yadda goo kala e ngal ɗo. Docteur, ko fii so goɗɗo juuludugol e sonnaajo muɗum. Woodi no ɓe, wo si tawi woni on tigi kañum e sonnaajo muɗum, e sonnaajo no waawi daragol takko makko wano si ko kañum tun e gorko woni juulude darana e sonnaajo nder ɓaawo. Ko mi anndi kon, si gorko no juuldude e sonnaajo, wo sonnaajo, woni ko sonnaajo makko, woni ko banndiraawo makko, woni ko yumma makko, woni ko sonnaajo janano, sonnaajo on ko ɓaawo wonata. Sabu hadis Anas ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu, o inni, "Salla bina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi baytina, fa safaftu ana wal yatimu wal ajuzu khalfana," yani umma. Jooni o wi, kanko Anas, Nelaaɗo julni men ka galle amen. O wi, min e paykun alyatima on, men waɗi saffuwol, men woni ka saffuwol. Yumma amen, yummiraawo on woni ɓaawo. Ɗo ɓay ɗum ɓay ko yumma makko, ko duumaran makko. Si tawi no sellano, o wonano ka saffuwol ɗon. Kono haɗaari o woni ɓaawo. Ɗum ɗo Nelaaɗo no anndi ɗum ɗo, o qirri ɗum ɗo. Ɗum waɗi min on ko mi yii kon e karamokooɓe ɓen ko ɓe yewti kon, ko wonde hay si ko aadake sonnaajo mum, sonnaajo on ko yo wonu ɓaawo, na yo wonu becce makko. Wa billahi tawfiq. Barakallahu fiikum. Assalamu aleykum. Naam. Am docteur, haray ɓen ɗo kadi ɓe lanndi ko sukaaɓe wonɓe e ka université, kono kamɓe ko toon ɓe woni, ko ɓe hébergeaɓe kala université kon. Yo non wo nokku ko ɓe won ɗon, e douche ji ɗin, ko lootetee ɗon, jemma on haray no ferma. E ɗon fayde ma haa 8 heures haray no fermi. E jooni ɓe faala anndugol si tawi woni ɓe hoyɗitike ɗon jemma, e mani yalti e maɓɓe. E est-ce que haray fii lootagol ngol ɗon lonngal, ɓe waawi lootagol o fayde ma hara 8 heures o yoni hara naange yaltiima? E no e saa'iiji goo. Fewti hoyɗitike ɗon haray ko yo habbo haa o looto, haa ko honno gerata ɗon, haray ko ɗum ɗo woni lanndal maɓɓe ngal. Qaa'ida on ko wonde taho Allah subhanahu wa ta'ala fawa goɗɗo ko mari, mara feere. "La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha." Allah fawa wonki ko ki mara feere. Ɗaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam maaki, "Idha amartukum bi amrin fa'tu minhu mastata'tum." Si mi yamiri on goɗɗum, are e ɗum ɗon beru ko marɗon feere kon. Si tawi alaa ka loote, maana jooni haray hurgooji no woodi ka yahe kabine e ka bawle, ɗum kam no annda, a waawata wonde ɓe soka e ɗum, no tawa jemma on fof ɗum ɗum mantinnaaki. No naafiri no, kono haray nokkeeli buy no waɗa ka lootte ɗon ko feere, ka yaate kabine ɗon e bawle ɗon ko feere. Si tawi jooni hara na fewndo jaangol, hara ka yayte kabine ɗon, fewndo ɗon ndiyam wonɗan ɗon ɗan, on tino waawi ɗan lootaade, hara tampinaali mo. Ay, si tawi ko fewndo jaangol, ko be wona ndiyam wulɗan, ndiyam wulɗan ɗan, ko heewi kon haray ko ka lootte ton ɗan woni. Almuhim, si tawi alaa solution ka o looto, ka yahete, furgo njano ɗon, ɗum haray woni feere alaa. Ko yo salligo, haray o juula. Haa tuma o heɓoy feere lootagol o, o looto. Ko obligatoire. O accataa juulugol ngol sabu anngal laaɓal. Yani, qaida on ko wonde, "La tutraku salatu li ajli adami tahara." Julde accataake few fii wiigol heɓaali laaɓal. Hay si on tigi jooni o heɓaali ko salligora, o heɓaali ko imo wondi e longal, o heɓaali ka o lootora longal, o heɓaali ka o taamo. Ko waɗɗiimo yo juulir no o woniri ɗon non, alhaali no o woniri ɗon non, khilafa lil Imam Malik, lundi ɗon ko Imam Malik maaki ko. Idan ɗo, yo ndaaru o kata kat, o rewete ɗen fof, o heɓa no lootora. Si tawi ndiyam ɓay nokke, jo, so tawi janngol ɓun woodi tigi tigi, hay ka kabine o ɗumante ɗon, hara hay ɗon ndiyam wulɗan no woodi. Ɓay hay ɗan ɗon, si tawi ɗan ɓuuɓi ha, hara hay ɗumantinnataako. Si tawi ɗon no woodi ɗon ɓuuɓuɗan, yo ndaaru pooti hun, o ñiiɗa, o waɗa ɗum ɗon, préparaka ka o sora ɗumanno, kono yo nabor hay si ko kaas, o wancina ɗon, o ka robinet o tuɗa ɗon, o wisito ha o heɓa beru longal ngal. Bi maana yo eto rewete ɗen fof ko o waawi waɗde kon o waɗa. Si lutti ko o waawata kon haray himo yaafa. Kono beru ko o mari feere waɗugol kon fii laaɓal ngal, ɗum ɗon ko be o waɗa dey. Haray ko ɗum woni toon, wa billahi tawfiq. Mi anndaa si faami ka. Faamini ke, faamini ke. En tout cas, haray ɓe ɗo, ɓe lanndi kamɓe kay, ɓe faala anndugol, affaire. Wo ɓe goɗɗo addanii ɓe ɗuma e façon yewtere, kono ɓe faamaali e muɗum moƴƴa. On ɗon ko wii ɓe wo, Nelaaɗo alayhi salatu wassalam, ko ɓe resirno Neene Aïssa ko duuɓi 6. Jooni noon wo ɗum ɗon naa ko haani. Jooni ɓe faala anndugol, est-ce que ko ɗon ɗum ɗon woniri hara ko duuɓi 6, fewndo ko Neene Aïssa ɓe resa, tawi ko ɗum ɗon ɓe marno? Haray ko ɗum ɗon ɓe faala anndugol, parce que oti addanii ɓe on ɗon ɗuma, kono ɓe anndaa ko ɗo ɓe jaaborto oti e telen mbaɗum ɗon. Jooni wiigol ɓe naa ɗum haani. Jooni ɓe habbo haa ɓe wiya Nelaaɗo. Ɓe wiya Nelaaɗo, a resuno Neene Aïcha ko mo duuɓi 6, fii on ɗum waɗanoɗaa ɗum. Naa ene ñaawata ɓe. Ko ɗum haani, maanaa ɗum haani. Ɗum ɗon feƴƴiino, "Tilka ummatun qad khalat, laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum, wa la tus'aluna amma kanu ya'malun." Naam, riwayaaji ɗin no ari wonde ko mo duuɓi 6, o resaama, riwayaaji goo wii ko mo duuɓi 7, o yiidi e makko e ndaɗɗudi tawi ko mo duuɓi 9. Idan haray, ɗon wi'ugol, ko duuɓi, ko o jombaama wo tuma o heɓi duuɓi haa saabakaari, ma o okkitiraama ɗum tuma o heɓi duuɓi haa saabakaari, ɗum ko ka luwaaji men ɗi jooɗiɗen, halduɗen, fottuɗen, moƴƴinɗen, ko toon ɗum woni. Amma luwa Allah on, mo cippini on, kanko waliyu jiwo no waawi okkitirde mo fewndo wo fewndo o faalaa. Ko woni gorko o yiidi e makko wo tuma o taaganaa yiidugol e gorko. Ɗon ɗon ka lislaamu ko non. Si tawi noon ko mo jogii mo contesti ɗum ɗon, ɗum ɗon enen na, ɗum ɗon na enen anndi de, ba o yi'a Nelaaɗo, o lanndo mo ko fiyonno mo jombanno Aïcha, Aïcha ko mo duuɓi 6. Wa billahi tawfiq. Ko hay ɓe ɗo kadi ɓe lanndi ɓe inni wo ɓe faala anndugol. Kamɓe ko marché ko ɓe won ɗon, ɓe yeey yimɓe ɓen, no, wano ko conndi poivre ɓe yeeyata. Jooni noon ɓe uroya conndiiji piiji goo wano ñebbe ko nanti siga ɗum ɓe jillindira fii no ɗuuɗira. Haray ko noon ñaawori ɗum ɗon. Est-ce que kamɓe si ɓe yii ɗum ɗon no haanani ɓe ko ɓe dénonça ɗum ɗon, ma si ɓe yii goɗɗo no sooda ɓe haalna mo taw soodu ɗum ɗon no jilla ton? Haray ko ɗum ɗon ɓe faala ɗum. Ka laaɓangol reedu, ɗum ɗon tabaangol waɗgol ɗen golle ɗon ko harmi. Jillindirgol ko boni e ko moƴƴi yeeya, ma jillindira huunde, hay si fof bona. Kono huunde tawata ko nde ɗo yimɓe faala. Fii ɗum ɗo wela ɗuɗɗinde, ma no satti piri, ɗaɓɓoya goɗɗum ngo jilla e muɗum fii yo ɗuuɗu, ɗum ɗon ko riche, ko janfa, ko gharar. Ɗum ɗon no harmi. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam o maaki, "Man ghashshana falaysa minna." Mo janfike men, menen julɓe ɓen, haray o jeyaaka e amen, menen julɓe ɓen de. Ɗen anndi ko addunoo o yewtugol nden yewtere ɗon, kanko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. O ar ka marché, o tawi goɗɗo no yeeya ñaametee. Ñaametee mo yiɗaa ɓuuɓugol. No waɗa e no hibba tulde. O ƴetti sooke makko ngon, o naati o ka nder tulde ñaametee, o naɓi ngo haa ley. Tun ngo ɓuuɓi. O yaltini, o tawi hino no ko ɓuuɓi, hino ndiyam. O wi, "E, o ñaametee ɗo no nder ley on no ɓuuɓi. Dow gaa no yoori, kono nder ton no ɓuuɓi." O wi, "Hii, ko ndiyam ɗan saaƴunoo jemma leppini." Nelaaɗo maaki, "Ko hayno yaltintinnaa ko ko ɓuuɓi woni nder ton, yaltinaa ɗum ɓaawo gaa, anndinaa yimɓe ɓen wonde awa dey ɗum no ɓuuɓi, ko leefunoo ɗum." Ɗo, si on tigi yi'i dow gaa o soodiri, wa si tawi naa ko leefi, jakale ko leefi, haray o janfike yimɓe. O wi'i mo janfike men, haray o jeyaaka e amen. Jooni non yimɓe bus no woodi jillindirooɓe piiji ɗin, yeeyooɓe coneele. Jooni hay o lekki doombi, e lekki ñemete, e lekki ɗuma, on produit araynooɗo, ɓe ƴettay ko nannditata e muɗum, wano on conndi bantara, ɓe jilla e muɗum ɗuuɗa. Ɗum ɗo no harmi, ɗum ɗo wattaake few. Jooni en yii hay nebban nayi ɗan, ɓe ƴettay o beurre, ɓe jillindira e muɗum. E njuuri ndin, ɓe ƴettay sukkar, ɓe honcina sukkar, ɓe ɗumanno, ɓe jilla e muɗum. Piiji ɗin jooni no hulɓini haa feƴƴiti. Ɗum ɗo ko huunde harmunde. Jooni non, kanko o sonnaajo yiɗno yo haalan ɓe taw kamɓe sonnaaɓe wonɓe e waɗde, maa yeeyooɓe wonɓe e waɗde ɗum, ɓe jillindira, yo wi'ɓe hule Allah. Hule Allah taw jillindiri ko boni e ko moƴƴi, yeeyo yimɓe ɓe, wassay fof ko moƴƴi. Hule Allah. Si ɓe jaɓaali accude, yo dénonce. Siwa ko ka autorité o yahata o haaloya, so tawi autorité no woodi kipayɗo ɗum ɗon. Maa ɗum si tawi ko client ɓen o waawi sowndaade ɓe on tigi, o debbo ɗa de, o yeeyo ɗum ɗa taw sikku ko ɗum woni ɗon, no jilla. No waɗi huunde kaari no jilla nder ton. Ɗon haray ko ɗum woni laaɓangol mofte ɗen. Imma o laaɓana kanko wonɗo e janfaade on, so o jaɓi laaɓaneede, alhamdulillah, si naa ɗum yo laaɓan wonɓe e soodude ɓen hara ɓe soodaali huunde tawata naa ɗum ɓe faalano soodude. Wa billahi tawfiq. Masala ngon ngal no ga. Ah, bisimilla. Goɗɗo ɗon ɗo, so tawi sonnaajo jibini opération, nden kadi si ɗo wonde mustahaada o juulata haa saa'i mum ka. Ɓeeɗo ko lanndi wano sonnaajo jibinirɗo opération césarienne, haray kanko kadi, si tawi o, yani, o juulata taw haa tuma ɗumanni, haa tuma o laaɓi. Si tawi ƴiiƴan yalti e makko, yaltiri ka awra, tawi ƴiiƴan no yaltude toon, fanii hiɗan yaltude e nder balɗe 40 ɗen, hara na yo juulu, na yo hooru. Kono noon, si tawi ƴiiƴan yaltiraali ka awra makko fes, ɓe opéri mo, ɓe ƴawni boobo on, ɓe opéri ka reedu ga, Allah waɗi ƴiiƴan yaltaali, yaltiraali ley toon few ka awra makko. Kanko hay nden ñande yo fuɗɗo juulde nden ñande. Ko ƴiiƴan istihaada on, taban, si tawi on opération on waɗi, ɓe yaltini boobo on, e konngol wiingol nifaas on, ko boobo on wiyetee nifaas, maanaa ɗon boobo on yalti, haray no waɗɗi mo lootagol. E wiiɓe nifaas on ko ƴiiƴan ɗan wona boobo on, si tawi ƴiiƴan yaltaali, ɓe ƴawni boobo on, to kono ƴiiƴan yaltay. No wayi o, no wayi ɗon haray ko yo looto, si ƴiiƴan yaltiraali ley, ko yo looto fuɗɗo juulugol ɗon e ɗon kisan. Si tawi noon woɓɓe goo buy e maɓɓe, ƴiiƴan na yaltira e ley goy, haa si boobo on suutiraama dow, kono ƴiiƴan na yaltira e ley. Ɗon haray fanni ƴiiƴan no yaltude. Ɗon e balɗe 40 timmude, fanni ƴiiƴan no yaltude, haray na yo juulu, wona yo hooru. Si timmi balɗe 40, ƴiiƴan nan continue no yaltude. Woni noon ko césarienne o opéra, ko ɗum o jibiniri, woni ko jibiniri naturel. Ɗon haray timmi balɗe 40, hay si ƴiiƴan yalti hannde kadi ko yo looto juula, ko haa ɗon. Ko ɗum ɓuri sellude ko Maalikankoɓe ɓen wi'i ko balɗe 60. Wa billahi tawfiq. Naam, jazakumullah khair. Hasan, ɗo noon en timmini e ko taaleere gooto. Ɗo. Haa jooni, si en ƴettaali, no heddii ɗo. Ɗaɓɓe ngawɗo. Naam, haray ɓee ɗo ɓe lanndii, ɓe inni ɓe faala anndugol ko woni ñaawoore janngangol maayɗo yaasi, kamɓe ko ɓe won ɗon, nokkuure leydi ko ɓe won ɗon. Ɗum no heewa waɗeede e muɗum, ɓe anndaa ko honɗum ɓe jogitotoo e muɗum. Tawi woni no moƴƴi ka moƴƴa. Wonaa ko haani, hadis arɗo on wonaa selluɗo aslan. "Iqra'u ala mawtakum surata Yasin", jannge e hoore mayɓe mon ɓen suratu Yasin, imo e defte sunna goo. Hadis on wonaa o selluɗo aslan, wano Cheikh Albani e woɓɓe goo no wiiri noon, ko adii mo taw Cheikh Imamu Nawawi e Ibnu Abdul Barr e woɓɓe goo. Hadis on o sella. Sen farli e himo selli, ko faandaa ɗo ko alladina ala siyaqil mawt, ko wonɓe e ngirbude. Wonɓe e ngirbude ɓen no wi'e mayɗo. Wonɗo e ngirbude ɓay o hewti fayde mayde nden. O ɗo yon tigi, si tawi ngirbugol ngol satti, o gertike haa faɗɗere nden tiiɗi, woni damputugol, o gerto tumanno. Yo jannge ɗo suratu Yasin. Kono amma so on tigi maayi, gasi few. Yi'aaka ka Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam janngani mayɗo Alqur'aana. Yi'aaka ka sahaabaaɓe en waɗi ɗum. Yi'aaka ka taabi'iina en waɗi ɗum. Yi'aaka ka a'immal arba'a, Abu Hanifa e Malik e Shafi e Ahmad, ka ɓe wi'i ɗum, maa ka ɓe waɗi ɗum. Bi maana al-qurunu mufaddala, gire ɓurnaaɗe ɗen, e nder duuɓi 300, ɗum yimɓe moƴƴuɓe ɓen yi'aaka no waɗi ɗum ton. Ɗum noon, si tawi no moƴƴuno, kamɓe kadi ɓe waɗayno ɗum. En anndi ko en yiɗi mayɓe men ɓen goy, siɓɓe men mayɓe ɓen no wela en, en yiɗi toranagol ɓe Allah, yo Allah dandu ɓe lepte ɗe, yo Allah naadu ɓe aljanna. Kono ɓe, en ɓuraa ɓeya kadi goy, en ɓuraa Nelaaɗo e sahaaba muɗum, yiɗugol kañum kadi fureeji muɗum, mayɓe muɗum. Si tawino hara ɗum no newnano, hara ɗum nafayno, hara ɗum no moƴƴuno, la sabaquna ilayhi, wallahi kamɓe artoto en waɗde ɗum. Haray na ɗum ko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam yamire ko en du'ano mayɗo on, kono o wi'aali en mooɓo janngen suratu Yasin ma waɗen khatmuuji. Ɗum noon no jokka ɓay nokkel gora enveloppe uji no jokki ɗum. Ko ɗum waɗi ɗum wela haɓude. Wela haɓude haa ɗum acca. Woɓɓe fayda ko ɗum ɗo woni hoore manan, ko ɗum ɗo woni ngesa mba. Haray no waɗi kaala hoy tun, yette soɓe goo no waɗi kaala hoy no jinda tun, no ɗaɓɓa ka, awa, jogiiɗo moyen maayi, ma ara ɓe o acciri ɓaawo ɓe no jogii moyen, hay si kanko maayi ɗon mo jogaaki moyen, kono mo jogii ɓiɓɓe jogiiɓe moyen. Tawa, machallah, enveloppe on ko telen 500 000, 700 000, 1 million ko ɗum wonata toon. No jannganede hay chrétien ɓe, ko anndirta, haray muraadu no hulɓini, wona fii Allah wona e waɗireede. En torike Allah yo Allah o dandu en ɗum, wa billahi tawfiq. Ɓay lannda sakkitoral ngal ɗo, ɓee ɗo ko lanndiiɓe, ko ka leyɗe ka men woni ga ɓe woni. Ɓe faala anndugol ɗi ñaameteeji, ko ɓe waɗay ɓe livraison. Ko noon tuma goo ɓe livray ko ñaameteeji, kono hara ɓe anndaa ko ɗum nder ton. So tawi woni ko harmi maa ko dagi. Ɓe waawataaka, ɓe newnaaka kadi udditugol ɗi ndaara. Ɗum ɓe faala anndugol ko ɗum ñaawoore ɗum ɗon. So tawi woniri noon hara jiɗɗi ko yowti e accittu golle ɗen ka haray ɗo tino waawi gollugol so o anndaa ko woni nder ton. Ka lasli, Lislaamu yamiraayi on tigi wiɗɗito piiji ɗin, o tese tesenno, o yurno, o yurno, fii anndugol ko hakkunde ko boni e ko moƴƴi. Ɗo, si tawii haqqille makko ɗen no yaari wonde ko ambaletee, ɗi ñaameteeji goɗɗi haray ko ñaameteeji yettosoo ɓen haray ko harmi no nder ton, ko ɓuri moƴƴude ko accugol ɗon, kono no dagi. Ay jooni wano teewu kose on, ko heewi kon ko ambalaa kon haray na jus woni to, na beere woni to. Ko heewi kon ko ñaameteeji ɗin na ɓe teew na njaram ɗam. Si ko beere kan, beere kan na yon tigi rondo naɓana, wona julɗo, wona keefeero. Kono kose on, si tawi ko keefeero on e ñaamude ɗon, ella alaa, ɗo waawi jonde mo yo ñaam. Kamɓe ɓe fiɓaa ɗum ka diina maɓɓe wonde no haram. Ko woni rentagol ngol fees, alwara, ko anngal waɗugol. Kono en yaali wonde no harmi. Wa billahi tawfiq. Docteur, haray kadi e wasiyoto ɗon yahayɓe ɓe ɗee ɗoo leyɗe janane, si ɓe yahii ka aran ɗum, yo ɓe suɓu métier ji maɓɓe ɗi. Andi ɗum ɗon kadi no jeyaa e anngal suɓugol métier ko woti waɗata kon. Ɗum naadata woti e siggaade ɗum ɗon golle. Jooni so a ari ɗo a ƴetti ko a suɓike métier, hara ko defugol. Andi ɗon feere alaa a defoyey e restaurant ji ɗin ga, ma ɗum serva ko ñaamete e ko nanti siga ɗum. Jooni noon, woodi ɗo métier ji wano mécanique e ko nanti siga ɗum ɗon. Na waawi suɓugol, na On na forcément ma ukkondira e ko harmi kon. Jama on sino arde ga, ma si ɓe ari ga, suɓugol moƴƴa ko jannganta kon, ma ɗum métier ko waɗata kon, no waawa dandugol o tigi yeeso ko arata. So o tigi noon ma heɓa vision, ma heɓa darɗe ko aroyta kon yeeso, hara na yo o tigi hiɓu tum nden ñande on ɗum, o yejjita ko aroyta kon. Haray kono noon mi falno ɗi tangol fii haray ɗen e leyɗe ɗe. A jaaraama ɗum, ɗon ko ɓeyditande labaande, ko waɗi neɗɗo ko o janngani kon, ko ɗum o golloyta. So a janngani noon huunde, ko ɗum wayi mbiyen ɗo jooni, minen min waɗi économie et finance. Min yahi ka banque, ko jooni ko Ecobank ƴetti min, ma ko ɗum ɗo haray kono est-ce que riba no? Jooni so a wiyaama, a janngi ko yahata duuɓi 15, 16, 20. Ko économie et finance jannguɗaa, ko fii ɗum ɗon, ko microfinance, ɗum ɗo, ɗum ɗo. Jooni, so a wiyaama ɗum ɗon, ɓayda ka ɗum ɗon gollete toon fof kaka harmi. A wiyaama noon jooni, an ɗum, he, an le ko ɗon tigi janngani, ko ɗon tigi janngani, tawi gila law ka fuɗɗoode, ndaari ko wonɗaa e janngude ɗo, si a yaltoyii, est-ce que golle ko golloyta kon haray ko ko dagi? Ko ɗon on tigi kan didugol suudu, ko ɗon o eɓɓata, o waɗa fondation kelɗuɗo. Ɗum haray ko anndintinaaɓe ɗon kon no selli, no moƴƴi kadi. O anndi no woodi to métier ji buy ɗi tawata a hawrondita e ko harmi, sina ara ko an tewani hoore ma. Si a janngi électricité, ma a janngi mécanique, ma ko maçonnerie, ma ko carreau, ma ko sifa, eh? Ma ko sifa ɗum ko informatique, ma ko way tan. Ɗo, ko woni ko yimɓe, sina ara a jam foyi toon goɗɗo, ma waɗu fenaande e filli falla. Kono aray, ko ya gollude ko dagi, on tigi yoɓe, ko haalduɗon fotuɗon ko problème o ala. Naam. Jazakallahu khair. Naam. Barakallahu fiikum. Woɓɓe no winduno ko talgo, e ƴette gal ɗum. Ah, on mbiɗen gal ɗum. Naam. Khatimo. Naam, Hassan, ƴetten fota ɗo. Haray woɓɓe ɗo no windi ka scène, Docteur Mouhamadou Wuri Bari, ɓe ndi woɓɓe faala jombude e jiwo. On ɗon noon ko ɓii baaba gooto, moodi miñan maɓɓe. Nde est-ce que no sellira? Ino sella, ɓii baaba gooto, moodi, miñan maɓɓe. Ɗum no woɗɗondiri, ɗum ɗon haɗata ɓe jomba jiwo. Ah, Allah waɗ barke dewgal ngal. No dagi, ha, no dagi. Ah, no woɗɗi. Barakallahu fikum. Jazakumullahu khairan. Amin. Ɓeya kadi ari o ko goɗɗo muyni miñan, goɗɗo jombi goɗɗo, kono o anndoyi miñan makko, on ɗon sonnaajo o ɓe muyni ɓe. Ina ella si tawi ko kanko miñan makko muyduɗo e sonnaajo on, muynidi sonnaajo gooto, kanko woni daganaaki. Kono kotiraaɓe makko ɓen e miñiraaɓe makko ɓen, ɓen no waawi jombude on. Ko ɗon serti hakkunde rada muynan ɗan e nasab e asko on. Eyi, naam, Docteur, barakallahu fiikum wa ahsanallahu ilaykum. Hara min jarni on, mi weltani toon. Min tormo Allah subhanahu wa ta'ala yo welta noon. O waɗa ɗum ɗo ka pese ngoɗo moƴƴe, ñande taw e wawana hoore meɗen. Amin. Eyi, naam, siɓɓe julɓe tedduɓe, tedduɓe ɗen Islam wonɓe heɗaade, wonɓe daarde ka duɗe Dina TV fewndo o saa'i ɗo e musidɓe daaroyooɓe. Haray wano anndirnoɗen noon, hannde kay nde ɗo aseweere ɗo wondi en e ɓeɗo karamokon meɗen, architecte Docteur Mouhamadou Wuri Bari. Haray ɗo ngeli ɓe marani en programme balɗe ɗiɗi ka studio meɗen ɗo, ɗum woni ko asewe e talaata. Haray ɗo ngeli ɓe ƴettani en programme jannugol en deftere wiyeteende Jami Usul Qawaid Fiqhiyya. Haray hannde ƴetti question réponse. Haray no ɓanginanten musidɓe men ɗiɗi ɗo. Haray no newoyo en waawude henndaade ka Telegram. So en yehi ka canal Telegram, plus de 2400 et quelques réponses no toon. No fanɗi fayda e question ji ɗi.